ɓooyi. Ee? Ɓaawo am no waɗi o moƴƴo ponti. Yarte ɗan heɓoto o bete yo ar. Yara, haray ɗum miɗo faala. Belkeejo. An kadi. Enen, ko ndiyan koloyru ni? Ko ndiyan koloyru woodi ɗo, ɓay on anndi pompi alaa. Gasi, kadi e koto ñande go. Ene haɗi toolo ɗon ka jullere. Mi alaa wonde e julle, jooɗo. Jooɗo ɗon mi wi'i. Eyi, honɗum? Fota mi lanndo ma lanndoɗaa mi. Ay, min mi anndaa ko lanndi ɗon la. Kono lanndi ɗon en neehi. Ko honɗum fewndi ga? Ko jam tun. Ay, ɗon anndi. Honɗum mi anndi? A addana, a defaali huunde. Mi defa on. Onon no yiɗi ɗaɓɓutugol goɗɗo e gere haala. Ko haala non kippangol lan kun derum on. Mi kippa kun derum mo. Mi kippana on kun. Awa jooni si no woodi addi. Ñiyal no ɗo, lan wulnutuno mi adda. Mi he, atan. Heɗo lan. Ñihal. Ko ñiyal deɓal kan luttino ɗen hanki. Accu ɗon si ko ñihal. Si ko ñihal yo wonu ka woni min on mi heɓoyay ko mi waɗa e duuɗe ɗon. Eey, hiɗa beɗɗi hewre goy. Ko hatta mi o embe kosu o ko ɓa haray mi yenni. Miɗo ara. Awa. Si Allah ukkindiri goɗɗaaje, hara a heɓii ko a lannata. O no jogimmi tun no hanɗinimmi, mo wattimi wasi ko min jombi mo addi ɗo. Min mi anndaa honno mi gerata aduna o. Bimbi ko ɓe lanndo lan ittu ɗum kooƴe. Ay nema wasi ko min jombi ɓe joɗɗini ɗo. Ñalorma kadi ko suumayee ko Allah no anndi ko min anndi no tefiroyi haa heɓani men ɗo sunna kadi. Suumayee maayi kadi wattinan daranaade gere ittu ɗum kooƴe. Ɗum ɗo ko alhamdulillahi de. Si Allah daɗi ɓiɗɗo debbo dewgal, hara o ɗalima ko hulɓini hakkunde e Allah. Ɗum ɗo ko Allah faaboto. Kaari Mody. Mody. An kadi ko ni fuɗɗorɗaa fiinugol. Hee! Ko moƴƴuni? Ko honɗum? An mi tole. Sara. Sara. Bari. Ko ɗum majjimma hewtinimmi ɗo. Mi ara kama a wi'a mi majju. Ko a meeɗa ɗum ɗo arde ɗo. Kama. Ka an, ka an, kama. Ayi, jooɗo. Sara. Sara. Kama. Ari on ko haa kama. Haa on ko haa kama. Ari on ka haa kama. Eyyo. O woni kama. A tawi jam? Yo Allah waɗu jam. Alhamdulillah. Mi ari. Sara. Ka yiyata mi ɗo. Miɗo wawa tippuɗo e ƴulɓere. Ayi min. Miɗo wayi wa saggundu e cate. He, hiɗa maapi. Henanima. Hiɗa maapi saggundu e cate. Ndu ɓiltotaako, ndu feƴƴata. Eyo. Ndu yiltortaako, ndu iwri, ndu feƴƴata. Eyo. Ndu ɓisi e cate. Eyo. Ɓeyngu on. Yaa e makko. Hannde, hannde ka woni ɗo. Janngo si Allah subhanahu wa ta'ala on ko ɗum newni. Wenni e jam. Miɗo mari mira ñiiri. Defeteeɗo yaha ka maɓɓe. Ɓiɗɗo miññiraawo makko no jombeede janngo. Yaay makko e newɓe mo ɓen woni yumma on jiwo. Donc, laabudda. Ka mi woni ɗo, piye meme bawgal Allah. Ko mi anndi miɗo wondi e mum ko wonkil hun an heɗi ɗum mi watti ɗo. Cellal ngal ko buy? Cellal ngal ko buy. Miɗo selli. Alhamdulillah. Ko ɗum hewtinimmi ka ma'a. Faale guluuji 300. Kadi iwata wo, kadi waawi iwde, kadi waawata iwde. Ko mi heɓay ma, mi heɓa ma, mi heɓa, kono ma mi heɓa. Ko ya wallan mi heɓa. Awa. Ehe, he, ta fuɗɗitor ɗum, accu. Hey, mi fuɗɗitora setto seytaane, kono Mi wiyataama alaa. Wano anndi, miɗa anndi mi alira alaa goɗɗum. Mi wiyaali ma heɓataa. Mi wiyaali a heɓataa. Kono hari mi ɗenƴike ka wolɗa ɗo liw on ko ɗo jooɗi ga. Mi wiyaali a heɓataa. Ka an, ina ɗatal. A feƴƴi cuuɗi ɗuuɗuɗi si arɗa hewtuɗa ka. Mais si tawi laabudda he a heɓi, haray ko laabudda. Kono a yii tande an nden no way hannde ka. A yii suudu an ndun no way ka. Ina fii feere no ɗuuɗi. Kono si cudda yaaja, aalete. A aalay. Ɓe wi'i, ko miijantoɗaa hoore maa kon, Alla taw ko ɗum miijaniɗaa ɗimmo maa on, ko ɗum woni sariya Islaam o wi'i. No anndirma ɗum. A faami? Yo Alla dande a arde ɗaɓɓirgol lan goɗɗum, ronka heɓude. Miɗo satti fii fota. Way ko ɗum mi maagirta, kono alhamdulillahi rabbil alamina. Mi ñawlotaako, mi wujjataa, mi kansataa. Mi sikka e ɓeyngu an alaa ɗo. No, alaa ɗo. A faami? Mi ndaarante seeɗa. Ko ko mi anndi. Haray. Ko ya wattan non hakki dey. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Jiɓo ko hombo innete Billo, hara a jiɓaaki ko hombo woni min Billo o jooɗiɗo yeeso maa ɗo. E yango di. Mi innuma jamaa on si feƴƴi janngo. Faɓɓi janngo. Habbolan kama mi hewti. En haldi ɗum en fotti. Jonnan mi jonnite hetta e few. Jooni. Habbolan. Haa ko ewni wonɗo arde mum. Alaa huuhi mo wonɗo arde mum. Habbolan. A henani mi. Ko ɗum hande anndata marɗo. Ɗaɓɓugol mara no ɓuri anndugol jogiiɗo. No laaɓani mi. Si tawino hannde ɗum ɗo maranooka jikke, wirtere waɗayno. Henani mi. Alhamdulillahi rabbil alamin, ko mara boni woo ko haala. Haala. Allah no arsikinmi ɗum ɗo, a heɓataa ko wi'uɗaa kon fof. Gasi. Kono haray, en ndaaray ɗum ɗo deebu, jiɗɗoɗaa ɗum ɗo sabuna. Min kadi miɗo aanan ma, iɗa hawji non ngoy. Iɗa hawji. Iɗa hawji. Ey kan, feeñaaki, c'est-à-dire, a anndi ɗo. Billo, Billo iɗa hawji. Billo ɗuytu ɗum yaa. Ko kanje nani? Ɗuytu o. Mi anndike nani. Iɗa wondi e pomoro momo non. Wona a jonni lan? Awa. A nani? Gasi. A hettay? Gasi. He. Billo no londi kuuɗe. Kara ko sabu mi yiɗata Billo. Araka an lando lan goɗɗum ko mi wawata mi ronka mo wallude. Sabuna ko on ɗo woni goreejo an, ko goreejo an kadi mo mi yangodini. Alhamdulillah. Aha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dieynaba. Na. Ari, he, he. On yewtino? Ari ga. On jaarama de. Awa. Nala ka ka iwran. Alhamdulillah. En heɓoyi kaalisi. Memi en heɓi kaalisi. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ko fof on naɓɓude ko? Alhamdulillah. Kaɓɓal. Allah jaarama ne. Demba Allah jaarama. Miɗo jogii ɗo. Kaɓɓal. Haade Demba on golli. Koni jama o. Immi. Yehi ka gore am. Sara. Gonga mo. Kono e ɓen noon. Mi landi mo kaɓɓi kaalisi. O yaltini ngi o watti e jungo am. O ko? Hee! Ha dokke. Okki. Mi ñawdi. O ñawlan. Fewtiga. Memi o ñawlan kaɓɓal. Haɓɓere o ñawlimi. Mi nani wole. Ko ba a haawike a ɗumannike a hocci. Ñamaande? Ko ñamaande. O ñawlan. Ba. Eyi. A yi'i. Ɗi ko ton mi henndoyi ɗi'i. Ɗi kaɓɓi ko ton mi henndoyi ngi. Haaju yaaye ma en on, ɓe ne'ataama haa njanɗa fewnduɗa mi yi'e, mi wi'e miɗo faalama. Ɓe ƴetta ɓe okkammi. Yo miññiraawo ma combe ɗon mi ronka ko mi waɗa. Marsataa miɗo wuuri. Yo on anndi ko waɗo? Mi anndaa dey taho. Mi anndaa taho ko sa a wi'i lan ko ɗum mi watta. So yi hannde ka saare men ɗo. Aha. Hiɗen naata yalta. Waɗen ko faalaɗen. Goɗɗo darnataa en. Si en heɓii ojji, hiɗen ƴakkude nden kendaare. Si en heɓii taku, hiɗen ƴakkude ɗen takuuje. Si en heɓii kaabaare, ko ɗum wonɗen lattude. Ko yettugol Allah hamdinnoo moƴƴano. Ɓay hannde ñamaande jokka en, en yaltataa ɗo goɗɗo en nayi ɗen wujji, fus. Kono ɓay on fuɗɗike ƴettude hoore mon naade e gere ñamaale. Min si ko fii laabudda siɓɓe am ɓe. Abbee. Awa hiɗa eɓɓi goɗɗum. Min si ko fii laabudda siɓɓe am ɓen. Ka taabun ɗo ber ko mi débrouillnoo ko, mi débrouillno haa mi heɓi complet. Oɗo heɓi complet ko yaltinoyen ka famille. Hey. Wi'en ɓe ko ɗum ɗo heɓuɗon. Gere ñamaande mon nden. Mi tawaaka hannde, mi tawaaka jannga. Mi tororii on non fii Allah. Mi jeejii on no julɗo juulirtee non. Mi jeejii on. Ƴettee ɗi mbuuɗi, nattanon mi. Nattee ɗi mbuuɗi, mi tuubanii on fii Allah, jonnitoyon mo yandi. Mi faalaaka ñamaande. So hiɗen ñaamde ɗo, ko heɓuɗen wo. Si en heɓaali hiɗen jooɗii fanki, ɗen surri, ko ɓay ñamaande jokkaay. Si ñande bee goɗɗo no konkande en ɗo nun, innugol addu ko mi joganiɗaa ko, haray no en senndino baga. Haray no bu'i kegoy. Yo on anndi ko waɗo, nattanee lan mbuuɗi ɗin fii Allah. Heñe heñaande. Oɗo complet ka hewti wo. Moodi ara en heɓii ka ɓanten hoore. Ɓe fof ɓe anndi ndaa goɗɗum goo jogi ɗe. Jooni, débrouilloto mo. Jooni non, si en ƴetti o en naɓi, o hunoren honno? Innen ko ɗum ɗo heɓuɗen. Ko weli ɓuraa ko heɓi. Heɓuɗen. Hii. Gasi. Jooni, mbuuɗi ɗin. Ɗum sikkude ko fii am mi ara mi yaltina. Onon ñande o ñande mi jiɓoto fii non. Mbuuɗi ɗin. Hii. Mi nattay. Ɗum naa mi alaa waɗde hannde e janngo, mi alaa waɗde faɓɓe janngo, mi alaa accude hay leereeji. Natte. Ko kisan immagol an kaka. Natte, yandi mi tuubani on natte. Min on mi nattay. Natte few. Miɗo fokkiti tun, mi yehii kadi, nani? Natte, nani? Miɗo nattude, mi nattay ɗi kelen kelen haa o hetta. Yandi ɗo mi jeeji on. Yandi mi sey. Mi yaha mi henndo haɓɓere kaalsi e junngo gore an. Mi ara. Kun dey sorto ka suudu ton e ŋurmugol wi, natte mbuuɗi. Hee! Ay kan, aɗa wanno kadi hittimmi ɓe. Min mi huɗa. Mi jooɗoto mi lunko ɗi haa ɗe ɓirta. Aysatu! Aysatu! Allah! Ari ɗo, boobo am. Ar jooɗoɗaa ɗo. Miññiraaɓe maaɗa ɓen fof janngi? Hii, ɓe janngi ɓe fof. A dartinii ɓe? Hii. A anndi ko ilan hooli ma, ilan hoolor ma. Hii. Ɓay so a yii mi no noddude ma, acca kotiraaɓe maaɗa fof e jaajiraaɓe ma e miññiraaɓe ma, ko an mi woni noddude. Hii. Ko ya anndu, miɗo anndi ko fokkitoɗaa janngugol kon. Hannde ka fewndii ɗo, woni gorko, woni debbo, si o janngii, o nafay. Ɓay non an Allah waɗii ma e ɓamtoowo diina Lislaam, ko ɗum waɗi ilan du'ani ma, ilan weltani ma. Jooni jokku jannga. Mi woni ɗo, mi alaa ɗo wakkilo no fay koy koy janngere yandi neene am. Ani? Jooni yahu golla ko gollaynoɗaa kon. Jokka ton ton. Ah, mi nani ko maako ɗo. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين. ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ceerno en. Haa, ko on wonɗaa wowlude? Ko Ceerno Jibrilu. Wonɓe ɓen gaɗa maayo nulilan yo mi yottin e mon sonnaajo maɓɓe on. No jibini boobo gorko. A woni? Woye. Wa inna ilayhi raji'un. Wonaa ɗum, Ceerno en. Ɓe ko fawnulaninmi ɗo, mi alaa nanude huunde, mi faamataa. Ko Ceerno Jibriilu, gaɗa maayo, jibinana boobo gorko. Fembe teeɗo e juma on. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ko hombo nulaninmi o paho ɗo? Ko mi innuma ko mbareeri ngati goɗɗo kadi. Ɗum homo maayi hombo noon? Ɓay. Ceerno Jibriilu. Worɓe ɓen gaɗa maayo. Ko ɓen jibinana boobo gorko. On jaaraama. Jaaraama. Mari jam ɗo. Ko Ceerno Jibriilu. Wonɓe ɓe gaɗa maayo. Nulinan e Ceerno en ɗo. Ko sonnaajo maɓɓe on jibini gorko. Fembeteeɗo e juma on. Min non. Min yehi. Honɗum on faari ɗo no wowla? Inneteeɓe Ceerno Jibril ɓen, wonɓe gaɗa maayo ɓen, ko ɓen nani, wo ɓen maɓɓe no jibini boobo gorko, ko juma woni dennabo on. A reedi, min laami pende joni mi innamo mi hoolori on. Ɗum inni on baaba en ko goro mon Ceerno Jibril, wonɓe jamanu, maayo ɓen. Angu jamanu. Ko ɓen heɓana, ɓen maɓɓe heɓi boobo. Ceerno Jibrilu. Boobo gorko. Jibrilu maayi. Ko juma woni dennabo, naa ɗum moodi. Jibrilu maayi. Hakkunde Yalla, la ilaha illallah, Muhammadu. Naa ɗum jooɗi. Bare won ko mi luttiri. Min ko goro e mon Ceerno Jibril. Mi nani Jibrilu. Heɓana boobo. Ah, boobo. Ii, gorko ɓeyngu maɓɓe ko juma woni dennabo. Ah, juma fembete. Ii, o jibinanaama boobo. Ii, juma. Ah, boobo, an mi anndi ko an anndi fii ɗum. Min mi ɓennunani yam o pawo feetuɗo. Ay, ndaari. O ari ɗo ko ɓawo ni ka ko feetuɗo. O ɗuma me'o. Hombo? Ko me'o. Ɗum kadi ko yimɓe? Ii, ko yimɓe, ko me'o. Ya Ceerno Jibrilu ɓe ko wontere si mi yehi ka dennabo. Ko e juma woni dennabo. Awa ka si yahu kontere a defugol ɗon hayne mi itta kooƴe hene mi yaha. Awa. Noddirde ni wasu ko mi bareeru. Hee, acci hakke jaaje yiide. E a yimmi ɗo hawji hittintinna. Ene, hiɗe waawi yewtude. Dari, ɗo, accu dari. Wowlu min miɗo hawjini. Kono accu yewte moodi. A wowlu lan hawjini. Ene, miɗo yiɗu ma en. Min? Ah. Min ko mi jombaaɗo goɗɗo. Mi yeddama ko wi miɗo yiɗu ma, miɗo yiɗi en fijidu quoi. Fijiden? Ah, min fija jam. Fijida tan no ka suudu, ara na. Miɗo yiɗi fija jala hakkunde men ɗo, ara jam. Ah, min mon fijida tan no ka suudu. Ene, a nani innde am? Mi nanaali innde ma. Ko min ɓeyata jokken muncen kaalsi. Min mon muncidata mbuuɗi on no ka suudu. A min kadi ko mi goɗɗo goo. Accu jokka mi muuɗen jawdi. Miɗo jogori ɗum no Allah jogori warteeɓe. Seede o mi holle, hara hinaa ɗuma. Hein? Ɓe yiɗuma. Honno innde ma nden? Min ko Bello mi wiyetee. Min kadi ko Aissata. Min so yewtidii to a taway he kam. Enen ko hene. Miɗo yiɗi en fijidu. Miɗo yiɗi en wondu fijiden ñaama jawdi non. Sa jaɓi. Yalla, alaa jooni non faamu ɗon faalaama yaade ni. Anndi ɗo, en alaa ɗo ka joɗɗen sakko min nan ƴettuti. Awa jooni faamu ɗon faalaama yaade. E, si ɗa faalaa mi weeɓitante jiifa on nokka. Aye, seede on a yi'ii. Min a yirta lan 500 ma 1000 francs dey. Ah, ɗum ina woni haala jonnon mi yaha. Jooni yo mi okke 10 000, haray ɗa welti. 10 000, mi jaɓa ɗum. An watti 5 000, seedintinangol ma lan faala en naɓɓiti. 5 000. Seede ko onon wona yanganeede e ndi, mi jonne ɗiɗo fof, mi seppa, mi watara mbuuɗu, mi ruttira. Hiɗa wakkili? Ɗo wakkili kam. Ayno nani. Siɗa faala noon, si mi gaynima jonde, a furi e lan. Accu haala jonnala mi yaha. A yiɗi, hiɗa ɓuranin mi hoore an, jogo. Lappu. Jooni yeetoɗaa mi kon, kontu siɗa yiɗi. Jooni non, kon ko fi programme men on ka restaurant. Jooni ɗon, habbi maɗa. Jooni? Mbeto. Kami ka, kon restaurant, miɗo yigoy. Kum barum kam yiyata e gorejo wa ɗon joɗɗo ñaama ɗo, a tawa lan ɗo yaaden ka restaurant kam ñaamata ɗon. Ah, jooni mi yaha e 20 heures. Hannde? Hannde? Lara hannde ɗa gorejo am, après mi haalana ɗo. E 20 heures. Mene ko tic tac pratique. Ah, jooni min mi yehi. Communiqué. Wow, mais oui, en effet, toyi. Menen ko pansement de calculation. Bye. Seni tawa yo ga. Oui. He, bari mi haalnaali ma noon. Hannde miɗo fattan maɗa e balaare. He, no hannde miɗo welti. Min fotti tawa inni wo sina min wo o juɓɓen kam ɓisiide. Wo sina min o faala, wo faalaaka gooto sina. Mi fotti ɗa e makko. Wo juɓɓe mo ndaari o tawi kam ɓisiide ɗo fof ko min ɓurani. Ha, ha. Meɗen waɗi hannde programme restaurant Cité ɗo. Ha? E 20 heures mi waɗi programme. Sago an mi faalano yaha ɗowtan. Mbay hiɗe weldi. Suɓataako fus wayne ɗiɗo ɓe weldi. Jooni fettu ɗum ɗo waɗen 17 heures. 17 heures. Hannde so neɗɗi ɓay copain ma aray, haray hannde so lutti no gasum. Anndi fii Alhaji on no metti fii. Alhaji on de ɓayɗa yiɗi mo. Anndi noon o jokkugol aaden gooto, hara mawɓe ma fof no annditi on. Ko tampere. Ɓay si hay yawɗa hay wurgo inna ko programme gorko goo iwruɗa. Ko beppina ɗo, ko beppingol lan hersinanmi e hakkunde yimɓe. Min ɗum ɓay A jokka e balaare men ndaara say ɓay conci julde. A yaal balaare nden mbuuɗi ko mi jaɓi e juuɗe makko ko. Ko ɗi muñcete nga. Timi kontani. Ɗiɗo hannde ko ɗi muñcete. Programme on e 17 heures. Ɗum ɗo hannde ko ɗiɗo ɗum annata. E ñaama e ɗiɗo taw. Si en yahii noon programme makko on. E 17 heures 30. 17 heures 30 on ittinen mo ɗon kadi. Kono min ko fii Alhaji aaninin mi. Fii Alhaji to aaninin mi moralise mo. Ji mbuuɗi heɓortaako mo. Jolla yaade ka docteur John. O winndana lan ordonnance. Mi yaha ka makko mi holla mo no jonniran min mbuuɗi. Mi ɗumanno. Ɓayɗa anndi ko lekkol je mo janngi ha. Ɓayde ma ɗum ɗa anndi mbuuɗi heɓortaako e juuɗe makko. Alhaji no yoori juuɗe a feƴƴi. Kala ko mi yehi fii mbuuɗi en nani. Ko ɗum ma ko élève o. Ko élève jo alaa mbuuɗi. Anndi si so jaɓa lan jonde mbuuɗi mi yaha ka balaare nde mi jokka nde. Jokka balaare nde. Ɗum seeɗa o beppinan mi. Si ɓuttay, si ɓanndu ma no wuli ɓuttay tan. Min ɗo so jaɓaali e ngal ɗo, mi muññanike mo ko muññetoo ko, e ngal ɗo mi muññantaako mo fes. E ngal ɗo, so jonnaa lan mbuuɗi fii fetton. Mi tan mi salay mo, mi jokka balaare nden. Balaare nden ɗon holtinte bete. Eyi, min jooni mi yehi. Jooni fii programme en o. 17 heures on la habbi ma rawana. Awa, 17 heures 30. Awa. Awa, merci beaucoup. Awa. Merci. Enen ɗiɗo mi hulanii en. Sabu si mi ɓittike, mi hendike ma, mi piyete, piggal sumbala, piya waylita. A sikku naa si mi heɓi heɓa, si mi hendike, yee, a jongu co, mi halkete jooni. Feƴƴiri to o. Wan, huuciniima. Ba ɗin no ka buruure miɗo ƴettuma addi naadi e nder o. He? Eyi kam. Oy. O hannde kadi weeti. Ñalaande. Mbawdi suuɗiraa lan few. Kono noon so arii ko ɗum ɗo, mi sella, mi sella. Mbawdi hattiraa lan. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. E cellal ɗuuɗiraama ne? Reedu no doginde lan. Ɓaawo no muusanmi. Gaɗɗugol ngol wowlataako. Hay ɗi kolli koyɗe no muusa. Goɗɗo ko ka tawɗaa mo, jooɗtoɗaa e baaba. Won ɗon. Yoni. Manke. Ɓaana kanko woni ka sakko aduna en hay ɗum. Alaa ga. Waɗa. Tigi, moodi woni wayrondiral nani? Foti, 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 foti. Kono no wayi? Miɗo nawni. Hay fii seeɗa? Buy kan. Ko honɗum on ma muusude? Hey, ɗo o mbari. Jogii ɗo. Sara. Miɗo tampi. Hey. Miɗo wi hey. Ɗum heɓanno e ndey? Ko ko muusata ma heɓanno e ndey? Ɗum yii ɗo sukki kaɗɗungol ngol. Tawi miɗo waawa moɗɗo ponti. Hiɗa anndi. Daande metti. Gitoy koye feebli. Ko kañum. Tawi si mi yi'ay ko cootinji, ko gaara. A yi'i, ko ɗum mi Accu mi tindine lekki, a rippay ko ribawinji. Ɗum mbattono foti. Wallin kolli nan. Awa, miɗo. Ɗa anndi sa yahi ka kansa ngun dow ɗa? A anndi ɗon ka? Ka Alfa Ibrahima en ɗo. Ɗon tigi. E ɗaɓɓa ɗon ceɓum pellitor. Ɗaɓɓa ceɓum teli. Ɗaɓɓa ɗon ŋañaka. Walli, watta ɗon ceɓum kiidi. Ɗaɗo e pellitoro jalo. Watta ɗon he honno? Kamboro. Kamboro, voilà. Sa woni ɗum, nayi na woni jeego. Jonna ɓeyngu ma, a una ɗum, a warba ɗuma. Yara lootoɗa e nder balɗe jeeɗiɗi. Allah hino anndi hara a yiiti yaafi. Wojja giitel hol ndu sakkito. Yo, ko min ɗo waɗi ɗum ɗo. Miɗo ara ka goɗɗo. Fii o jondita ñamaande an nden. O yiltito mi ɗo mo tindina mo fii lekkele makko ɗe o doga o acca lan. A wi'ay ko min e ko nde ladde mi ɗumani. Hina waɗi suka. Hina hay arden ko tambiɗo nde on. Kono mo kala gerda e hoore mum si Allah jaɓi. Hina kanko waɗi. On jaaraama. Kori jam. Be mi wowlito, ko moodi ma miɗo ari ka makko, a wi'ay ka hoɗo kowlin ɗo mi ari ɗumana. Ko kamɓe sokki ngal baafa? Moodi ma moƴƴa, ko no waɗi on ñaami lan kaalsi. Kaalsi? A ñaami lan kaalseeje ɗen. An e moodi ma e ɗon jooɗiiɗo waɗude ɗo ko wonɗo waɗde kon. Jooni non a ñaami lan kaalsi. Sara min o waaway lan kansude inna min miɗa ñaami kaalseeje mon. Mi tawi futes minus. Mi tawi. On ñaami lan kaalseeje. Hersa ka mi hulnoo kan, mi daɗaali ka. Mi woolanno ɓe taɓe geru kamɓe jikke ko woni hakkunde maɓɓe e moodi Sara kon bona. Nayi no hannde mi wernii ɗo ɓe ray ɓe jaɓaali jooɗaade. Hiɓe ñaaɗa ɓe moni. E si Allah defindirii ma e kiikalaaje façon goo, hara yaa e Allah senndu ma e ɓen hakkunde e Allah. Min mi jiɓike. Na hannde gore moƴƴo. Wonaa ka misiide, wonaa ka jaamiu. Ko yaarɗaa wo. Min hannde mi anndaa ko Allah defimmi jooɗodugol e ɓe. Hay Allah senndimmi e ɓe non hannde kadi mi ɓutti. Eyi, mi ari mi ɗumannaaki. Kere an hurmay lan no woni? Moodi Sara. Non, non. Anndi o futes mon gayni lan ɗumanna. Ça va? Ça va. Ni fayda sa lunnaaki lam. Fii honɗum? Ko honɗum haɗi araade e balɗe fof? No nawni e balɗe ɗo tigi no. Ay, lan ɗum hannde. An a ronka nelde yo goɗɗo ar wolanami. Ɗo nawni. An a ronka nelde ko aran wolanami ɗum mi yaha mi ndaara. Mi heɓaali mo mi nela. Ko ngam? A faami? Faami. Lam, mi yaha équipe mi nan mi yehi ka laptaani. Winndana ɗo ordonnance. Docteur, jooni mi jonanan goɗɗum nan sooda. Ka pharmacie. Wonɗum? Ka pharmacie mi yam sooda. Jogitiɗo to. Jogito ɗo. Iɗa ande mi. Chéri an kadi accu ɗon moodi. Mi jogitike. Ah, jogito ɗon. Kono a yerta nder el mayo mi soodane ala arde ga wolanaali. Ah, min mi anda ɗe nawni de. Moɗo an kadi ta seytin chéri mi jeejima. Fi Allah. Ta seytin an kadi. E ɗandi ko an tun. Ɗo selli tun wondi en ne. Ah, min na mi sella alda en ne. Awa jogo ɗo haron ka soodude ordonnance o. Jooɗi taw, jooɗi, jooɗi yewta. Ndar non hiɗa yaɓa kaydi mum kadi. Jooɗi taw. Andi wa falla moninde. Ah, na min ko moninɗa lan ko mo happiɗa ko, ko min mo ma walande joni kon ɗa monade ka. Ay, non, an kan sere yejjitu. Andi ko an tun. Abbi, ko jel non ɓe innumata ordonnance mum? Ah, ndar ɗon no windi ɓay ka lebujo. He. Kono min ha kam mi jangi ɗon gandal an hewtal docteur. 300 000 o windi. Ena, en nali mo ɓe ma ko miskino. Ah, ɓen andi ko an mi jokki. Donc le ka woni giɗo an o. Ko woni giɗo an o, miɗo anda ron kan talan coggu ɗum ɗo. Ah, ɗum an no, miɗo hawjini mi yaha. Ndara min tigi koye mbuuɗi ala jungo an ni ni. Kono ɓeru ko mi jogi ko miɗo wawma wallirde ɗum ɗon to. A faami? Ah. Ko tan prometi lan de balɗe ɗo 200 euros. Si Allah jaɓi, si ari mi waɗa. Jaga noon, ka ñaama jawle. Mi waɗanima dey, kono noon koye na wattu ɗum hannde kadi. Ah, mi nani. Hiya, mi seri ya hikka mi ñaama jawle. Ji hikka, ya joni ka mbari ngam mi haalna. He. Ko paasi noon min ma jonnude ta, a faami? Janngo bimbi. Aray. Tan bo ɓe heɓi ka anani. Ah. Ɗum noon mi fof ko mbiyaɗa. Ele rombo bimbi. Joni ara ono 12 heures on nani ara mi yetti kay ko. Oh. A faami? Ah, chéri mi yeyi. Bis goto. Allah na andi ko netto ha kikkiɗe. Nana nde yaro fenana. Ala ni ma de. Wattana ila dey. Ko si nana arde mi kikke ko ya wara. Kañum kadi accu ha fewndo ɗo. Fewndo ka hoti wiyata no maapi de ko nde fiɓa ɗum. Ye. Heɓirno ɓe coggu sattugu. Ye. Ye. Ah, c'est pour waray men en ga. Ah, hande haaden noon. Laara, hande. Mi wiya dey ɓe piyata lan Madina ɗo, kono mi hawroya e ngel goɗɗo. Simi ma, hande mi ƴettoyay goɗɗo. Ah. Nana laato. Eyi, ya, ya. Marsude seeɗa. Alhamdulillahi. Ah, ayi no yawde seeɗa seeɗa. Kono no waɗi ɗo no makkiɗi gesi. Nda kono ndaari. Ndaari telen ɗo. Ndaari telen ɗa. Ndaari ka magasin a Matam to. Maaro, haa ka toon. Kuma sukka, haa ka toon. Ɗum ɗo ko Siin iwi ne? Ko Siin iwi. A wallo la meɓa ɗon buusi, buusi noon no anndi courant ala, wallo la meɓa ɗum ɗon buus. Waɗa e pak carton jel. Ɗum buusi o. Carton ɗiɗi mi faala. O wayi. Carton ɗiɗi courant ala e leydi ndi. A waɗay ɗo carton 20. Ɗum fof sumay courant ala ka leydi ndi. A wanni carton ɗiɗi, non, non. Accu fama koko yahata ko gollirta. Buusi hino ɗum fewndo ɗo courant ala. Sa naɓi ɗum mo be ma jalbina ka mum. Ah. Ko be buusi sunne. Joni wanna ala ɗum noon kañe. Joni a waɗay ɗum ɗon, joni a waɗay ɗum ɗon 15 awa. Ah, mi waɗay ɗum ɗon 15. 15. Ɗon kay sukkar. Sukkar, a waɗay ɗum ɗon noon, wiyetee ma ɗon ɗo client ɓe am ɓen no ɗuuɗi mawɓe ɓen. Il faut wona mi jonnama 15. Ah, 15. 15 sukkar, 15 maaro. Y a pas de problème. Ndaari koye mum, ndaari koye ɗa kadi. Koye ɗo jono, ɗo, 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 a waɗa ɗa. Ah, ah, ah. Joni, kono woni? Carton o koye ɗo, kono wona? Carton o koye ɗo, mi naɓara koye, koye saku maaroji ɗum ɗo mi yana e Matam ɗo. La yaade mi yana mi ɗaɓɓa ɗo ron ɗo to. Ok, winda ah. Ɗo resi o. Ok, mi ɗum no winda joni. Kono carton o koye joni, ara noon ane baali, ɓay. Non, no yiɗa ɗo ron ɗo to ɗum, ka ɗum am na, ko sanni ko min e min mo jonnu mo. D'accord. Anani? Ala problème. Joni, joni ɗo nani? Ah. Ala, miɗo habbe ma. Ala ɓeydu marché. Ah. Jarama. Jarama. Awa. Nana ala. Koto Masire de wi mi aran ɗon ɗo. Masire? Ah, omo yiɗo ɗo joni? Kiliyanjo mon iwɗo ko haalduɗon to on. Ah. Ok, ƴettunama, ayno no ariɗa ko mi jonnanama. Ƴettunama. Aw. Ko ɗum ɗo tun? Ko ɗum ɗo, ɗum ɗo. Ay, jakka noon ko ngal bappa añi o numéro ɗum. La ilaha. Ah, ɓe yawiti. Ah, joni ƴettu ɗo. Min le mi ara. Koto. Naam. Mi nonnantano mo kamen haalde ɗon. Teddu. Ay, non, on haldi. Tele on. Tele on ko tati ko ngal, ko nde dongal. E nde basal. E nde jawdi. Menen noon min annda. Ko nde on basal de. Ka on huɗan de, kono ko basal de. A woli. O wahe. Ay, ko noon ɗa. Ɗa yelan. Ina muusi hunduko de. On defani lan nde lutti. Ina muusi hunduko de. Way. La ida. Ene, memata jende ɗen. Yo, seeɗa. Yo, bay. Yo, yo. Yo. Ma kono waɗi kadi? Ko dongal ngal mi aray. Dongal ngal. Min mi addi sofeejo min mo abolanda mi addi. Modi Usmani, ko ɗon ala waɗi? Ko dongal ngal mi aray, mi addi e taximan jo, mi waɗa ɗon ɗuma ngo naɓana. Modi Masi, na ñimmini ga oya suka na, suka rondo to ma yo ar naɓa ɗum. Ene, mi annda wa ko no ngal ko ala waɗi, joni a wujja na mo. Min mi wujji ara soda ka mi wujje. Ewa ɗum no waɗata. Modi Masire, accu moƴƴan kadi. Ko woni ni, min a, mi yaari, mi ɗumanike maji ɗa, a ƴetti a jonni goɗɗo goo, joni min mo wata joni ko mi. Mi na ya wi mi ƴetti mi jonni goɗɗo goo. Sen haltano harana mi jontano. Joni noon, ɓay tun ay ni min a faala inde mi jam on, mi ƴetti marchandise ma mi. Joni min mi muñike. Min mi muñike joni. Parce que min mi haalande ɗum ya ɓurtu renade, nani? Ah, ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo, ko a ɓeyde renagol. Ɓurtu renagol, parce que enen saare ɗo joni hulɓinike. Ah, min mi ngalɗi. Ah, demmo mi golliti duuɓi 15. Hay ko on arata hannde inna miɗo faala ɗum jam faade. A bano Adama famontako. Hi? Duuɓi 15 e an e goɗɗo ɗo wondi? Ani, min mi ngalɗi lagine hannde. Mi yaha mi sooda makiti goɗɗo yilto hara, o ƴetta o makiti o jonna goɗɗo. No ɗum ɗo no hulɓini. Ɗum ɗo on tigi yo ɓeydu renade, nani? Hakkunde Allah. Min mi annda haw joni on no mi gerata. Mati aden amana. Mi yehi Madina hulaali. Kañum kadi yehi heɗi ha andi ko ɓe haaldi kon, iwray ɓaawo waɗi ko waɗi, kañum kadi ko miiji kon. Yaltugol ka an. Mi heɓoyay ko mi naɓa. Joni ɓa Allah waɗi ko heɓori ni ko yaray ni. Min e jiwɓe men heɓi ko men gogga. Kono, ka weltiɓe. Sabunde jama, 600, 550. Min mi yeeyay kasa yande. Carton ɗiɗi. Andi o hewti. Sara no araɗa? Min Mamad Bello miɗo juulude. Mi tippinay Qur'an on ɗo, mi fira ɗo, mi linto hannde. Si a wi'imo ɗo, o mi ko Qul huwallahu naasi mi woni juulirde. Allah reppindiri en, acciduɗo. Min a accidi on. Ko on, wota fiɗɗanan junngo. Juule. Sekko pistolet, koyɗe femmara, gortella. Yes. Ɓurti kon. Na laato. Wone ka jullere. Na laaga. Na laato. Sina an arti. O artal to. Modi Magu. Iɓe juulde. Ɓe juulude? Ɓe siwa? Ko jooni ɓe fuɗɗi. Naari so salminaare nan. Miɗo herse noon ko bare hersata ƴiyal. Mi anndaa sino henan ma. Mi ndaarano yan si, ndaarano hen si jom maa ko honɗum woni waɗde. Si ko gayni juulude. Miɗo herse noon goy. Moodi an ɗum hewta to. Hittin, waɗu ko mi wi'u maa kon. Miɗo waɗde. Awa. O, ko neeɓuɗo wonde ɗum. Mo ɗon haa hannde. Yo wi'amo miɗo iwri naasi, miɗo tuti bagara nani. Allahu akbar. Ɓe fuɗɗori Naasi ɓe yaarde Bagara o. Hannde si mo faalaa ko Tawbate o iwrata o yaara Naasi. Awa. O yoɓay lan mbuuɗi. Ko hatta ɗum wo, ko hatta ɗum ko si kammu ngun memindiri e leydi ndin. Ɗum ɗon petta. Astagfirullah, ɗum ɗon watta moodi am. An on non mi inni miɗo herse ko bare hersata ƴi'al mon nami. Wattan hakki. Hannde mi moƴƴa. Hannde mi moƴƴa, miɗo faible. Waɗan hakki, wattu hakki. He? Kala ka paykun kun wattani ɗon ƴettu. Mi foppotaako ɗum, kono wattu hakki. Miɗo ƴetti ko ɓuri ɗum. Awa, awa, acce, acce. Ndaara nan so gayni, ndaaru. Waɗu ɗum. Hey, naami on. Neeɓuɗo wonde ɗo wo ko neeɓuɗo wonde, hein? Imo ɗon haa jooni. Ɓiɓɓe jooni ɗo wo ko e yaw. Min non mi ronki. Amo ko ɓe piila. Yahu wi'anaami mo. Ko mi janngi kon si mi maayaali mi firay fof. Fira. Yahu, yewtoy mo. Ko ɗum miɗo jokki. Oh. Allahu. Ɓe nani, wo hikka ɓe firay kaamil on fof, ɓay ɓe janngi mo, ɓe cippini, ɓe firay mo fof si ɓe gay. Yo anndi e ɓii lewru ndi ɓe wiyaali Allahu akbar. Wo ko hannde ɓen yoɓutude fof. Wo ɓe firude. Si himo faala, o tafsiray nde fof. O yiltito, o ƴetta defte cewɗe fof, o watta. Mi wata ɗo, o yoɓa landuma ma wonki samaali. Goɗɗum e mum, jooni non ndaar. Na, ko ittoton sadaka kon fof feeñay hannde. Ehehe, mi wa'a non. Pomoro momo on, ɗum acci marsude leydi. O yoɓay lan ma o yoɓa lan. Acce waɗon doy. Mi wuppay ka petun ɗo hala. Ko onon e ɓe min mi yiiti. Ko onon ƴamoy mi. Awa hannde men seeday, hannde o holla Allah. An kan non a wattike e moodi ma, on waɗi lan. Kono taw kansan, taw kansan min mi waɗaali on hay fus. Mi wattaaki e maɓɓe fus. Kala ko ɓe woni gerde, annde min mi tawaaka e mum. Anndoto hannde. Allah no reeni. Allah no reeni. Awa yoɓee lan mbuuɗi. Yoɓee lan. Ey, yoɓee lan. Si dimo hulata yo hersu. Ɓuttine ɓernde mon nden. Hannde o yoɓay on. Si dimo hulata yo hersu, yoɓee lan mbuuɗi. Ɓe yoɓay on mbuuɗi hannde. Hannde si Allah jaɓi, hay so wowlaali ɓe yoɓay on. Ɗum ɗon hay sa wowlaali, dartano yan. Jooni tu, yahi ndaarnaan. Hannde miɗo ɗo. Yahu wi'a miɗo ndaarude min piccooji e raaji e yaatoɓe ko woni e Qur'an on ko mi konta. Ko ɗum jokkumi ka. Hey! Yahu wi'a. O wala ɓe waran mi hannde. Ko ɗum mi wulno, ko ɗum mi wulno, mi daɗa. Hannde ɓe huway men. Yahu si mo ɗo wi'anaami ɗum. Allahu akbar. Moodi am, wo ɓe kontude raaji ɗin, e mase ɗen, e waawuji wonɗi ɗin, wo ko kaamilu. Way, na yaar nden ko tambiɗo nden. Kanko woni law wadde ɗum. Ko min acci. Si na ɗum o wata lan ukkude futes. Futes mo a wata marsude e hoore am. Allah ko seede, mi wondiri Allah. Miɗo herse koy daara. Miɗo herse. Miɗo herse ko bare hersata ƴiyal. Sa accaali noon jooni e accu. Goɗɗo men immoto jooni e hoore oya. Ko sabu Allah waɗi. Mi faalaaka goɗɗo men immo e hoore oya. Ndaara accu, mi moƴƴa. Mi moƴƴa fewndo ɗo, accu. Acce min mi yaha. Mi moƴƴa. Acce fi Allah. Mi moƴƴa, min ni mi moƴƴa. Accu mi moƴƴa. On accata. Yimɓe ɗon haa jooni. He, mon nami. Ko ɗo gundo ma feeñi. Awa, heɗo non. A barmi hannde. Yo, heɗo lan. Mi wi'i a barmi. Heɗo. Mi wi'i. Wi'i mi a heɗo. Mbuuɗi an ɗi ma Si mi honkima, wallahi a yahay. Allah ko seede a yoɓay lan mbuuɗi. Si a ronki ɗi yoɓude min kadi. A yahaali min kadi hannde. Donc ko ya mi ñawlan piyaami kadi. Ko ya ñawlo lan piyaa lan. Si mi honkima a maayaali ɗuuɗa. Hannde si mi hellima a ronkuɗa yahude, haray ɗuuɗa ko min kadi, min kadi. Na boote koni. An on noon si mi nanngima ɗon mi halkete. Ɗon waɗi ɗum ɗon jooma galle ɓe ɗiɗo. Acce fii Allah, mi tubani on fii Allah ɗon kadi acce ɗum. E Allah. E, way. E, on wari. Acce onon kadi. Acce. Tubani on fii Allah ɗon kadi acce. Acce. E Allah. E Allah. E acce. E on wari. On wari la moodi. A jogi ken ha o posoni. Acce. Hannde si mi dampi. Min gasima. Mi tubani on fii Allah ɗon kadi muñi. Wallahi hannde. Faabe la yo. Faabe ɓe mardi. Ɓe warani la. A ettike ha. O sakila. Ɓe warani la. On jinga. Ɓe warani la. O sakila. Dolokjo. Ɓe wari. Onon kadi. Ay, ay. Tubani on. Ay, o sakila dolokjo. Ay, o sakila dolokjo. Mi yii acce hare ka. On jingila. Moodi Sara, acce fii Allah ko julɗo. Fii Allah acce. E Allah. E Allah. Walla la. Walla la yo wari. E wari. Moodi Sara o wari. Moodi Sara o wari. Moodi Sara. Eɗo fotti. Moodi Sara. Tubani on fii Allah. Awa heɗo noon jooni. Si mi honkiima. Tuuɓani on Morisa. E acce. Onon kadi kono. Wo. Acce. Accitami lancel. He. Biri heɗoɗa. Ɓerni ko min. Ko min ɗuman. Ari ko kene gadi. Morisa. Non, non, si mi honkiima. Fiyete hannde. Min yo ŋaccude. Accu mi hawra e o. Acce on sella. Kori acce. Kori acce wojo. Fiyete hannde. Memi tahiya. A yoɓay lam. A sey kilan dolo com. Mori Sara mi yoɓay ɗum. Ayi. Onon kadi acce. Mori Sara acce yaha. Ayo sey kilan. Mi yoɓay o dolacce mo. Mi yoɓa mbuuɗi mon ɗi. Hay si mi yeeye tabala. Fiya yan ko onon fof wallanta. Muññe fii Allah yehe. Ko on fof wallanta. Mori Sara muññe fii Allah yehe. A moƴƴa modi mama. Mi yoɓay. Mi yoɓay mo modi. Ko do kilan. Awa min mi annda kadi ko mi waɗa. Ɗo noon ko haa ɗo. Mi waɗa. Awa ɗo. Ɗo noon ko haa ɗo. Hokkima walla. Min mi annda ko mi waɗa. Mi annda. Ko haa ɗo. La. Sallallahu alaihi wa sallam. Hannde ko ni meli yiide ɗo. Si a acci mi jawnima ɗo wonde, wallahi a yahay. Memi tan. E an. Memi tan. A ɓaɗɗi jooni. Memi tan. E? Memi tan. O heɗo nan, habbuta. Heɗo mi honki, habbu ɗum. Memi tan. Si mi warima hannde. Mi tappete ɓuri nde mi tappuma. Mawɓe. Ko honɗum wonɗa ɗumannade? Mawɓe. Mawɗo, si mi fiɗima bootere. Ene, ko pigol tan woni kanko. Wiimi si mi honkima bootere, mawɗo, a okkitata. O ñawlinan, o wi o yoɓata la, mi sikkay ko bandi. Ayi, ɓe wardi, o wari mo. Acca ɓe, acca. Non, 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 acca. Acca mi dampira mo howro. Ko bandi Allah fini ɗen ɗo. Ko bandi, ko bandi. Ko bandi, ko bandi. Ale, ale. Sa liɓano lan ɗo mi warete. O wari mo. Ire seeɗa mawɓe mi masibam. Acce mi wara. Na mi hawra e makko, wona mi. Mi hawra e makko. Mori Sara acce yahu. Ayi, ayi. Mori Sara yahu. Mori Sara acce yahu. Yalnu Mori Sara. A aranay lan. Jokkitay, jokkitay ya. Jokkalla. Salo. Min lancete. Min salo. Mawɗo sa okki kala mi. Mawɓe acce nan. Modi. A fetay woni. Yalla defindiri ma e ɗe kiraaje. A fetay woni. Ɗi beero ay. Ko ɗum ɗon. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Banke. Ah, on jarama. Tanala. Na walima. Miɗo ɗo Alhaji. Honto wonda? Miɗo ɗo. A yahaali ay nokku. Ii, miɗo ɗo. Mawɓe maɓe ne jam? Iɓe jam. Alhamdulillahi. On ɗum kori jam? Ina tana. Aissatou, tanala. Ko ɗon ɗo ko honɗum o faala? Ko honɗum faala ɗon? Ko Aissatou. Ko jangina tan addilan ka maɓɓe ɗo. Kono noon ko tawde kadi ko ha laabudda waɗi si mi ari ɗo. Way si gere waɗi, ha anndu ko masiibo ka. Ayi dolokke an on ka. Ayi koyɗe an ɗen ka. Ko billo. Billo gooto. Kaka on mi yahi mo ñawluno lan mbuuɗi. Mi ari ƴantugol mo mbuuɗi, mi woni laabi tati miɗo ƴantude mo. O jonni tan lan mbuuɗi. Ɓini noon jooni haa o yahi o piilan kadi ka makko. Ko ɗum o fusam ko ɗum o seekilan dolokke mo, o yoɓay mo noon. Ko watti e mum kadi, wiya Alhaji en jooni o wallan min, ko ɗum addi lan ɗo hollitugol ɓe, mi hettu mbuuɗi an. Baaba en, ko goreejo makko ñawlii mo mbuuɗi, wiyetee ɓe Moodi Billo ɓen. Ñawlii mo mbuuɗi, o yehi noon fii hettugol ɗin. Oya jaɓaali mo jontude, Moodi Billo jaɓaali mo jontude. Nde piiri noon, o oppii mo. Mi yeetike ɓe. Ɗum o ari gaw. Kanko mi faami, mi yeetike ɓe, yo ɓe mooɓito ɗo fof, bandi ɓen heewi e quartier. Ñawliinoo mo mbuuɗi. Billo. Billo fii mo. Ii, fii ñamaande. Ñamaande? Ii. Mbuuɗi? Ii, mbuuɗi fii ñamaande. Ah. Ii, mo ñamaande. Chauffeur taxi? Owe. Billo goreejo makko. Ah, Billo. Ari ñawli mo mbuuɗi, o yehi noon fii hettugol ɗin. Ah. On noon pii mo fii ɗum. Jooni on mo ari ka mon yo wallu mo e baaba en. Awa, o Billo, Billo, Billo. O yii ko seeki mi dolokke on. Kanko seeki ɗum. O barminiima. Uttike lan moƴƴo. Fanku. Si min hilan ɗo, si yeeto mo, Aissatou yeeto mo. Min hilan ɗo. Si tawi hakkillaaji ɗen bontaali, yo yahu e nder balɗe tati. o ara. Min a noddanay lan ɗo ɓe jooni, jooni, jooni Billo. O ɗaɓɓite mbuuɗi waɗi nani. Yahata mo hette mbuuɗi makko ɗin. Yaw ɗaɓɓa lekki baaba, innu mo yaw ɗaɓɓa lekki nani. Baaba wo hoya yiltitoyaaka mon. Woy nder balɗe tati, ara, wara a hetta mbuuɗi maaɗa. Ɓe jaaraama. Alhaji on jaaraama. Yaw nani. Awa. Ɗaɓɓa lekki nani. O yi noon dolokke an on. Ni dolokke an on mo seeki, o yoɓay mo. O sooday mo. Aha. O sooday mo nani. O yoɓay mo dey. O sooday mo. Awa. Kono de Sara Wulde ni ke honno? Hey, noddanayam jooni Billo, hiɗa anndi Billo? Noddanayam Billo jooni jooni, o ara ɗo nani? Aw. Hi, noddanayam mo jooni. Aw. Min o quartier ɗo, tan hilan ɗo taho. Kala yawiɗo ɗo goɗɗo mi ittay mo si Allah jaɓi. An hiɗa uuyi. Onon woni yurmataake de miski. Tawda onon on laa. Nalaga, ay ɗo marché ɗo. Alhamdulillah, nan. Ko sooduɗo kumbiɗum on ɗo. E kun ɗo. E kun. Eyyo. E kun ɗo. Eyyo. O yii couleurji ɗin na gooti? Ah, nayi no ɗo ɗiɗi. Tati. Tati. Nayi. Nayi. Ko mi wakko ɗo ɗiɗoy. Eyyo. Ɗo ɗiɗoy. Eyyo. Mi naɓanam. Awa. Kanko e minin mi. Am fami jooni noon, comme mi yaali mo taw jooɗe ɗo mi yorɗa ɗo. No jooɗe ɗo. Mi pitela mi. Jooɗe. Ko naɓugol addi mi na jooɗe. Ko mi ko jooɗe. Ko jooɗa mi ɗaɓɓita dolle ɗe mi jooɗa. Na ino. Awa. Naɓuɗon ɗo. Goo. Ɗiɗi. Tati. Nayi. Eyyo. Ko ɗum. A jooni haɓɓe seeɗa. No jooɗe haɓɓe mo mara e jooni nani. Ɗum ɗo noon tedday dey. No mi fami. Ene. Eyyo. Min ɗo miɗo heɓa 1 million nayi wonde. Par jour. Mi watta noon 1 million 500 on ɗo na 2 millions 500. Ay sondu ma naji. Awa ma mi annda si arsikaaji men jilla yo mi yaw nani. No ɗi jillay. Ɓaɗe haɓɓoɗe mo marde. Jooɗe. Awa hey. Eyyo. O gasa hara. No. Laagoy min. 2 millions 500 o hendoto ɗin ɗon jooni. Taw ko to si ɗum. Hande ɗo. Kawra e million ɗo. Mina o de. Min ko mi wi'aade ɗo min, Mina o de. Mina o. A wujja. A wujja. A wujja. A wujja. A wujja. A wujja. La ilaha. Ko piggal tun e ɓiɓɓe mum. Ye. La ilaha. Awa aaden, aaden wi'ata watta sifa ɗum ɗo kono yawata. Eppa hannde no wowla innde Allah. Ƴettugol kurwawol jonna ƴummo mo wi'a biyen kay. Woni wuurata lakkiri mum ka saare ɗo jaka o maaya e ɗate. Ye. Allah wata okkam ɓernde turnde waɗi tugol sifa ɗum ɗo. Muhammadur Rasulullah. Mi annda den no galerie. Bari, ran tun galerie. Anndi min, gila min mi ɗuman ni quoi, ha jooni. Anndi son, brique, bari, billahi lam galerie nani. Accen o fimugol e ɗum fof toon hannde quoi. Bari, mi wawata hannde. Quoi, aden billahi wala ni décourage donc quoi, parce que laali ɗon. Wawata welde, mi yeddike ma, affaire mo laatiraki telen ɗa. Wawata welirde noon. Bari, écoute, hannde kala mo récupéruɗen bari, tan yaafo. Yaafotako. Tan yaafo fi Allah. Anndi mi yetto ma huunde wootere. Oui. Mi faalaka ko gooto jeyi hannde. He. Ko tigi tigi ko pratique o e makko. Imo may. Direct. On va aller. Ko ɗon. Ani. Alaa ton. Sintere alaa. Alaa. Et puis hannde mi faalaka kaalisi fus. Welluɗo mo mbaw. Buyingol goɗɗo tun faala. Min, ka biro ma e ko ton e yaya hewten. Bonsoir. Eyi. Ko mo nayno bonsoir. Awa, anno oncle sa yeƴƴiri ni goɗɗo laaɓi, wotan lokkital. Tawno men bonsoir. Na pular muynuɗa? Ha? Si tawi woni metti o. Na pular muynuɗa? Min miɗo hay. Muñe fii Allah baaba. Muñe. Mais muñe o mayali. Ko règlement de compte ni. Haala debbo alaa e ɗum. Jeynaba. Hoto few. Jeynaba. Règlement de compte. Jeynaba. Na. Ka ukkito hay esquerrière. Awa gasi. Mo veste e cravate memataake nan. Surtout tawde ɓeyngu makko. Itti paɗɗe. A accata. Itti paɗɗe. Antano mene. Men faalaka mbuuɗi. Men faalaka. Awa conci an ni. Fus men faalaka. Fus e mum. Modi awa tan piirani. Ko hollugol ma mbawdi. Parce que leydi ko. No ena ni lan no gasi joni. Ayni leydi. Wona mbawdi. Andi leydi. Ko laamandi. Nani? Leydi. Ko laamandi ni. Ana won ɓangi nal ɗum hiɗo wadde lan jaggu. Ko lanɗo. E menen. Laami ndi leydi. No henanimi. Aha. Modi pitiye lan. Pitiation. Men anda o. Wota on duɗɗam. Men anda o. Naala ɗuɗu kanko itti. On ɗum mi ittata. Paɗe. Ya ɓoro ɗo haala ba pos. Awa hino sole. Ko min jonata ka ko ɗum ɗo jonata. Accu hakke oncle. Si hawri mettima muññela. A ella to. Allahu. Onon kadi wiyataake o yurmataake kono no barki ɗin. E yawni. Wimami ya fanko tun he. O a jeeya o koy ni. O anda fuy ko jokka. Fan hittin. Modi accu an e hiɗa nande miñan am modi. Ne an ka wiyete mi tawa. Nani wayɗa nande miñan makko. O feti. Biyono. A fetere oncle on nandu. No, a feti. A waɗa suti men. A waɗa suti men. Min hollete ɗo hande ko wiyete jaggu. No henanimi. Min bu'inama ha wawa to tiroir ba. Gasi. A faami? Yawno. Ko yo pi. Yo pi. Awa oncle yurmede. Ay ngol sentirol ma womo waɗi karawati. Yurmede si sori on diw. Few. So on diw kadi yurmede soru o rewal nokku ngotu. Few few few. O yeɗɗa e ngol lawol on. A cirini ɗi talima. Awa mi jaɓi. Acce wata. Yo muñño ma mayali. Yawni. Awa he. Onon kadi. Andi he. Ƴendi ɗon. Min takkay sintere yurmede amen boy. To deɗɗan. Itini. Itingo bukkol dande ma. Bukkol dande, bukkol dande. Yiyaɓe ɓe ko fooɓe ni. Ko ɓe woni koɓe ko jiɗiro koye konaaki. Oncle min miɗo jombi. Ale, yawno. A joni. Ɗen, ay ko juuɗe ɗiɗi mi mayi, waɗe doy. Ko an andi siko jeego. Ene, ko mone pigo. Min yo fankuta ɓe waru on. Waɗe ko ɓe wi on kon. Oya dogan. Jicco. Juɗɗe. Cippi. Ƴawnu. Cippi. Ƴawnu. Cippi. Ƴawnu. Accirno. Fi yeeso. Sa jinda nde saare, a fembay de dunkire ma nan. Ah, nde ɗo? Nden. Nde, nde kadi. Ɗo, ɗo kadi. D'accord. Andi ko ɗum waɗan ɗum ɗo? Oy. Ko andingol ma. Meɗen wawma. Ena ni lam. Leydi ko jeyandi. Ɗa andi ko ɗum waɗi hatta men a waɗa ɗum? Oy. Sabu ɓeyngu ma. Oy. He, Jicco. Tawi mi wayi. Non, mi jaɓi. O oncle an kadi a yurmataake. No on kelɗanani. Kono noon on jaaraama. Ade, Barka buy, Jeynaba. Allah waɗ barke. Sa wowlo tawna hata sifa maɓɓe no lutti ɗo nani. Ya noon nde saare no jeya. To woodi onon kadi wayirɓe on ni. Ah. Jeya ko wawɗon ɗe batte jane ko fof. Na hima. Ɗe dampe jane. E ɗiɗo piya fof uddi barama Allah hande e bante mon. Jeya ko wawɗon no doɗɗe no mi duɗete joni. Hey, hey, mi dampete joni. Gerto. E jiga. Fof ko gabetti ɗiɗi mari, kono ngala jannga ko ngala janngi ko. Andi kon to mi habbino? Hi. Ay, ɓe ɓortila mi memminaaki. Mi baba fayɓe. Si ɓe wi'uno. Hi. O kilo nder ndejo ɗo mi ittay mo. Masibo laatton. Ƴiƴam hibbayno ɗo, wonayno weendu, a juwayno ɗam feƴƴa. Mi yewte. Ey, ko ɓorti ɗiya, ko ɓorta ɗiya. Ɓorne tu. Ma ɗum ɓe ma men seppa men yaada. Mo mi doƴƴuno wo on ɗon fitotono. He?